baba nda jangirde man woodi. Nda mallum Abdullahi o ɗon dari ha yeeso fukaraaɓe, nonnon nda defte kadi yeeso fukaraaɓe ɓe ɗon janga na? Nonnon baba ɓe ɗon ekkita jangde. Nda alluha makka ha ɓaawo mallumjo. Mallum Abdullahi ɗon hakkunde alluha makka be fukaraaɓe joni. A'a, ɗum sawru na ha jungo mallumjo? Oho, o ɗon jogi sawru.